KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya haɓrede Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon on kala saaha on paami ɗum tigui émission mon gandal ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabbe hoto yewne on paami tigui émission foof koye fijirde e jaleɗe kono haɗen en ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe artoɓe goni eɗen goniri en calmini en juurima ko en calmini gal chef Oumarul Foutiyou Tall koɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo suba ko joom wuuro nangue e hoore en calmini ceerno Bachirou Tall kono en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Madina Baye Madina Gounass en calmini Fass Gounass kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta en calmini ceerno men ceerno Samoso Mourabbi Galle ceerno Aliou Thiamin kala to kilifa diina wawi wonde min calmini min juurima kono en calmini kala dawoɗo e kalle he Piindi TV en calmini guila dow tan ha less en calmini kadi yeɓoɓe émission waɗoɓe commentaire kono en calmini kala mo gandanɗa hoorema aɗan caggal leydi France Espagne Angleterre Amérique kala to ɓiɗɗo pulo wawi wonde Cameroun Gabon onon foof on calminama on beltanama ha woni gonga émission mon ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno hande wa deeƴi ceerno de balde kam waji ɓe mbi aɗa deeƴi tan min manda ceerno min koni probléme de balde kam ceerno ko miijoto kono heewi aɗa andi saaha foof ceerno sa jooɗo tan waɗa absenté est ce que yonani kadi ɓe dokkuma congé ceerno kadi émission duuɓi tati kadi aɗa waɗa émission hay sono ko lewru kam dokkuma poftoyɗa mam ƴettan ɗum hooram kam mbaɗan toon paadumi Abou Diop mi ƴetta congé mi wiya Abou Diop te min kam sam ƴetti congé 6 mois ƴetten lebbi jeegom gandanɗa mi waɗa ɗum récupéré kono a yoɓetake de holɗum ɗum kay natti wonde congé ɗum kay kam diwa ɗum kay natti wonde congé aɗa handi hen ɗo aɗa handi hebde congé eyyi pour mi fofto kaliɗo en ƴeewi kala daaro émission gandal ceerno Mody waɗoɓe commentaire wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi en calmini ceerno men Sérif Matar Ba ceerno Ibni en kala daaro émission dal kala to wawi wonde en calmini ɗum no fewi ceerno Ali Thiam eyyi ceerno Ali Thiam en calmini mum no fewi ceerno aɗa andi manam ko yeɓata émission o min somi haalnima ɗum bo mbiyata kam ko wona gonga min mbaɗandi ɗum ƴetten émission mo ganduɗa spécial tan salminago ha gasa min mbaɗandi ñen hen kam commentaire ji mbaɗen noon ma nande taggue noon anda kaali sa jooɗi aɗa mi salmini kaari wallahi hakkilam yahat tan koye taggue wawa hen wasde aɗa andi kaalidu kadi neɗɗo kala kada daara aɗa yiiɗi hen tinde hoorema min mi yiiɓe gandanɗa animateur radio wonate wadde animé radio ɓe mbaɗamo envoyé message pour siftoraɓe nen noon hande sa jooɗima woni yimɓeɓe gandanɗa wawɓe yejjidde kaalid a salminatɓe ɗum tawi salminago heewat hande ɓen noon toɓe ndewɗe kaalid ɗo il faut kaalid salminaɓe non a haali kaalidu hakkillam are tokanam kaalidu Sebor séri Salmata Sebor e Mayram Sebor en toon to Congo Brazzaville mi salminiɓe ɓe jeeya ko to weenu bo seyaɓe salminima no fewi mbaɗandiɓe toon toɓat 24 heures sur 24 min ɗum tawi toon eɓe liggo Brazzaville toɓat tan Congo eɓe liggode toɓat tan Congo en Gabon en to min meeɗa hen haaldude e neɗɗo wiya kam hande toɓat tan non non en calminima no fewi Salmata Sebor ceerno ha joni mi yaltani e kaaliɗuji hande minen kewi noon ceerno kaaliɗuji kewi ay ñanden ko ɓooyani ko tohram kaaliɗo Coulibaly yeehi to wuuro makko o waɗi geste joɗɗo jippi hôpital Wourossogui o yeehi ha to wuuro mabɓe ganno ayi golle ɗe waɗi toon ɗe ko wiyata hen tan bref ma geste o kaaliɗo on noon geste mi wawa ɗum wadde bref ndam mi haalata hen bisimilla anani dak kaaliɗo ay neɗɗo wuuro mon hay sinno ko galleji ɗiɗi farnoro wuuro mon kala ko dañɗa artir ɗum wuuro mon comme no neɗɗo jooɗo comme no jooɗoto wiya gorko Madina Diadji gorko mo Madina Diadji wonɓe gandanɗa nen parnoro wuuroji mabɓe kaaliɗo hande sa yiiɗiɓe sa wiɓe hoto galle bamma a hollat
ɓen juuɗe maɓɓe nangeta ɓe kolloye ndema ganda wuro maɓɓe koye inde tan haaɗi koye ɗemgal tan haaɗi ɓe jottotako Kalidou Koulibaly ko waɗi ko min beltima hen kala ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo ganno e mo jeeyaka ganno weltima e geste o te wona ganno tan nda wuro soogi ari o ƴetti lawol hunare o dane hunare o tellori o fayi dande maayo ha ɓiɓe fulɓe fof jiiti hen koye mabɓe anani Kalidou toon aduna o tolni Kalidou neɗɗo farnoro ko jeyɗa te seeɗa ma mo dañƴa o artir wuuro ma par ce que image ne wawi nawde wuuro to heewi Bambali mane mbattuɗa nande Bambali billahi Bambali Kalidou min meeɗa andude nder Sénégal no waɗi wuuro biyeteɗo Bambali hande Bambali ma hay France naɓe hay tubakoɓe ne gandi Bambali hande won finoɓe Sénégal ɗo gandano wuuro biyeteɗo ganno nene Fouta hande hewɓe gandi ɗum sababude Kalidou Koulibaly manam kamɓe wonkoɓe cikkati ni famɗi tawa famɗani Kalidou ayi won yimɓeɓe ganduɗa kala toɓe jeeya wuuro ngo andete te wuuro Kalidou ande ma jeeye géolocalisation ɓuuri bonde wuuro ma wasa dañde géolocalisation ɗo won guureji ganduɗa nin ɗo ngala géolocalisation hay goto andaɓe hay fewnoɓe téléphone ganduɗa ndat ɗi guureji no waɗi existé wa neldude localisation wuuro ngo ala anani ko yetti ko no ganno ɗum noon woni faaro men enen haalpulareɓe woni faaro e ɓiɓɓe gannonaɓe anani o mahi toon kadi galle makko o mahi toon galle makko yo ɓeydu yo wallu ganno Kalidou Koulibaly yo ɓeeɗo wallude ganno yo wallu ganno yo wallu rewɓe wonɓe gannoɓe ay Kalidou armi haalama ay rewɓe Fouta ɓe eɓe keewi expérience uji hande sa tottiɓe matériel uji ɓe mbawi fewnude sabundeji tout ça guude ceñaɗe fof e mbawi ɗum waɗane yo wat feere ɗum noon fof waɗa toon ample sukaɓe daña koɓe nangui mi nani omo waɗa toon hôpital ni important aɗan ɗum noon weeɓani ma hande ɓe hôpital ɗum weeɓani te won ambulance uji garno toon mi nani kanko addi ɗum toon ɗum noon weeɓani yo jokku golle yimɓe waɓe noon Kalidou Koulibaly ɓe kadi yoɓe ñembu ay Kalidou ko moƴƴi ñembete ko moƴƴi kono si ceerno kadi doole no poti ko sahaji heɓata ko Kalidou heɓata ko kadi jiiɗaɗe won heɓoɓe ɗum ɗo ko ɓuuri ɗum won heɓoɓe ɗo ko ɓuuri ɗum Kalidou won leliɓe Fouta ɗo kam ɓuuri Kalidou Koulibaly kalis so anda Kalidou anda ko laaɓi kalandumami ceerno Kalidou Koulibaly jogui kalis de Kalidou hay Kalidou Koulibaly en kamɓe kalisaji mabɓe machallah yo Allah yaw ɓeyda way ko fawe mabɓe no heewi te kadi hay so wona poste mabɓe ɓe mbaɗiri kamɓe image mabɓe wawi addude waɗɓe ɗum tawa kamɓe kalis mabɓe natani hen a faami way ay jour uji fettoɓe taxe uji joɓat ɗi an a yoɓani min mi yoɓani won leliɓe Fouta ganduɗa ɓuuri ɓe kalis min ko kalami ko noon tacca lempo e hande neɗɗo goto fina maha toon hôpital e yarde ndiyam fondi ustan ɗum hay mbuuɗu neɗɗo goto fina sot toon ambulance uji nogas rokkira ɗum ustata ɗum haydara wayni ka muccuɗ ɗum e poste tan anani ɗum tan mbimama Kalidou ko moƴƴi ñembete an a wawa maade juma a wawa wadde ko Kalidou Koulibaly waɗi ko sodat maaro aɗa fecca wuuro moon goto fof yo wattu poste mum haaɗi wat ko poste ma haaɗi haali gonga aɗa wawi wonde jeune gona Dakar ga aɗa liggo ko fate banggal fewnude mayoji en nangam woni rendinde ha daña peruji ɗiɗi mayo dokka équipe aji ma équipe ma nawetan basa yewde ko mi anda sa faami koko mawni tawi ko montura jeeyata rendin ha daña monturaji sappo nawa juma to babiraɓe jekkita go fof dokka ɗum Kalidou a yiyat leegal men ɗo neɗɗo mo ganduɗa liggey makko tiiɗani way sodat moquette adda werte juma ko ɗum toon dole makko tolni hande noon coodowo moquette on so wima sam dañino mamma juma mam jab way mo meeɗa sodde moquette mo meeɗa sodde bale pour juma fitte an mbiya mama juma a mahata sa dañi a mahata a hiisoto a haali gon te ceerno ɗanniyankoɓe kadi yoɓe tinno manam e guure mabɓe ɗe no heewi noon ɓe ganduɗa eɓe mbaɗi fedde association eɓe mbaɗi pied kala ko wuuro ngo sohli ina waɗe vraiment min mi yi ɗanniyankoɓe fulɓe heewɓe eɓe pied pour wuuro mabɓe mi yi ɗum mi yi kadi kala wuuro mo ganduɗa hay sa jeeyaka toon sa nani tan oɗo juma morgo ala kilim a ƴettat kalis ma par ce que eɗen gandi Fouta no wuuli hande neɗɗo maayo foti waɗede glace en kilim ɓuuri ɗum ɗum foof ceerno yoɓe ɓeydat ɗum eyyi Kalidou won ɗanniyankoɓe gandanɗa kam min mention spéciale vraiment min kam ɓen noon mi duwontoɓe
surtout saha a yahata wuuro wiye ɗo de goɗɗo danniyanke soodi o kilim o danniyanke soodi ɗi radio ji juma waɗɗo o forage kali toon leydi tolni ayi min armi haalama sara hulleɓe wawunde somi yeehi wuuro mabɓe ngo mi weltoto na hande ko ɓuuri hewde toon ammi ko ɗanniyankoɓe waɗi ɗum toon nam min mi tawaka way kam namniɗo holon waɗatmo ambi ɗo ko immigré ji gonɗi ɗo ɗi mbaɗi association pewndu wuuro ngo hay hande so goni madina naaɓe madina jaajɓe naaɓe hay so goni yimɓe nayo onon lewru fof mbaɗa uñña joyyi ala ko ustantumon ɗo e hitande guitton ɗum ɗon ƴewon ko coode ɗon madina jaaji ko ɓeydata madina jaaji ɗum wona faaro mon coodon groupe mawɗo nawon ɗum e juma madina jaaji ɗo ala manam wuuro kay sohlat tan voilà wuuro kam ko wuuro sohli fof yo yimɓe daro hen hay kaali neɗɗo biyo moppat hami dañi ko heewi mi waɗa watta haali gonga ceerno de biyo hami daña mi waɗa watta kaali a jogorɗo waɗi gila waɗa taaba waɗat ayi ɗum tawi mbi ay neɗɗo sa woni célibataire taski so yonti sooda jawɗi aɗa hirta hay sa woni célibataire a wowani hirto jawdi hay sa ritare a hirtata a ɓaggot tan wadde koye ngooka ay kaali min noppima min gila jami ha mbattumi janggude métier kam garda e baba mbimam woppum watta sodde mburu kaccari ketta hen min mburu kaccari min heedi hen kamɓe noon gandi kilo ñufoto ɓe coodata way hade mi lelade kam mami lijji ɗum ha timma mera mi totta ɗum par ce que ɗon dolema toon donam tolni mi wiyani baba woppumi gaddo dépasse o ndax mi attanani taw dépasse way hande mburu mo kattannomi o ɗum tawi hande kattanmi dépasse o ɗum ka piɓɗo ɗum anniya kam piɓɗo ɗum anniya ɗum tawi gowmi ɗum wadde kono ceerno esaɗan ɗo hande sagataɓe hewɓe yummaɓe tottaɓe kestare min yii ɗum pina mbiya nene hoto kaccari ndi waɗi nene hoto kaccari ndi waɗi yo Allah juutno law ko hertini yo Allah juutno balɗe nene kaaliɗo armi haalama min manda holon jogori wonde ɓinguelam way ma meɗ formation bangode formation bango a meeɗa ɗum ɓinguelam dewel noon an kam min jogotoma hande seeɗa way gorko kono ceerno asaɗa joni presque ɓiɓe rewɓe ɓe ɓuuri hewde yulmede sa e worɓe ɓe ala jiiɗa kaaliɗo a yiyat rewɓe gummoto guure gara ɗon liggo no balla yummaɓe a yiyat ɗum rewɓe dañɓe joomɓe noon no waɗi rewɓe ñakkuɓe joom no waɗi rewɓe ganduɗa ligganade suka mabɓe ƴettude kalis rokka suka mabɓe ɓurni ɓe totta nene mabɓe walla yummum suka mabɓe hande julde a yiyat feede yona jaaha coodoya hartumaji foof sukar korko mbaɗa pañe ha feewa taw ko yummum suka ma nawta taw yumma dute e kinkilbane nawtamo laakar hay ponnes café sodanta yumma aɗa waɗa ɗum sinap hande ko esam ƴeewoyani goppa nene ma way noon kaali no waɗi rewɓe joguiɓe yurmede yummiraɓe mabɓe min kam ɓen noon no beeli kam ko gandanɗa hande wutta jooɗ ɓe kani ɗum tan koye nene mabɓe min ceerno mi welama ɓiɗɗo debbo yumma wona guiƴe quoi guiƴe son paami ko jinmi haalde quoi yumma wona guiƴe wona sehil ma quoi oɗon pijja oɗon mbaɗɗo sinap kala ko coɗɗa codnama min on ɗon complice hakkude ɓiɗɗo e yumma ne welimi quoi kalid nde hande ɓiɗɗo debbo darogal ma ko nene ma ay min mbaɗa wongo mbaɗa sehilam intime min cuuɗodirta haydara mopanduma woppani bone ma debbo dal yumma woni sehilma intime yo won sehilma intime ɗo e resaka yo yumma won sehilma intime sa dañi kala ko jahma ya haalnoy ɗum yumma ka anda haalan yumma ko hemma e nder ɓanduma haalan yumma dakkaliɗo ay nene no suura ɓiɗɗo hande aɗa wawi wadde nene ma ko muusi ɗum wawi walla wonko mofte nder ɓerde makko ko meɗɗamo haalande walla ko andanma o yaltinta ɗum e ɗemgal makko nanɗona en calmini Kalidou Coulibaly en calmini nen men Fatim Samba Diop enen mbiya ganno yo yaaru dow yo sodan Fatim Samba Diop oto goɗɗo oto kadi o sodnimo oto ala Ablaye sodnina ɗum ko Ablaye walla soodi Fatim Samba Diop koko yimi Ablaye walla yimi Kalidou Coulibaly so gandum sa sodnani mo ñande yimi Sadio Mané soda num oto te nen wonan gacce ma soda num oto gila law nanɗona en calminimo no fewi tokaram Kalidou Coulibaly ceerno jalten ɗon naatan joni ko wiyete kawmanuji ko ñinmami haalani ko noon ceerno ne jalni kawman woni ɗanniyankoɓe aɗa kadi kon ken sehilaɓe par ce que sa waɗi sondage kamɓe ɓuuri heewde komin ƴeɓata gandal ceerno muɗum kono ceerno won ko ƴewtanimi woto saha jeeya ɗanniyanke goto gartuɗo mbaɗo nokkol holmo ɓuurmi yawade ni ɗanniyanke tan gartuɗo mbaɗo no Cheikh Ndaw arta kono a yeeɗo makko ceerno faaro ngo ganduɗa nde o yahata nde o nawarano ɗum o arta exemple Fouta walla o arta Dakar guilay ɓornugol guilay no haaldirta
mana way andat o Alassane woni Alassane sehilam gonɗo pari o Alassane manda afam Alassane en Mamadou en ɓen ko sehlabam kono kala jiya kadi dan yanka mo ganduɗa sa wiyama o ummi ko États-Unis walla ummi ko France biyata ala wona goto wona gonga no ɓornori ni no waɗi simple o mana omone baali he omone sukaɓe omo fetta baɗ mana omo lesta kini quoi wallahi manam deux différents ɗanniyankoɓe ɓen ɗon ko mbiyataɓe ceerno eyyi ay Kalidou Allah tagirnoji yimɓe peɗeli nooma e ɓurtodir ayi wonɓe ganduɗa hande soɓe ɗannima tan ɓe cikkan ɓe naati aljanna gila hay noɓe kaldirta ni hay noɓe kaldat a yiyan mo jippiɗo aéroport tan fuɗɗo haalde français an français ma hay français ceerno Mody hay français Wourossogui mbiyaɗa haala français awa haalde ɗemgal ma anani way wonɓe gandanɗa caggal leydi sasani ɓe Alassane sehlammo toñonmo omon paari on guila mo ara ɗo aéroport wona min addoyno ɗum nguleki yimɓe no maya nguleki Alassane no ɓorni paltu mo gandanɗa mima an Alassane ko woni probléme ma oɗo saha ɓe gara exemple Fouta walla la ilaha illallah jeeya ceerno baɗɗo costume mo ganduɗa ɓorno veste mimi on kam Alassane o kam est ce que ça va est ce que wona nde waɗata départ ni jangui quoi Kalidou way bol kam sanga mbiyen ha fanima Afrique manda naati Afrique climat o changeat anani way il faut holla yimɓe omo jogui kos il faut Alassane holla yimɓe no jogui kos anani an falaka mama kos falaka mama oɗo wona mama kos anani walla en yiyamo gandanɗa natti yarde kiren kay kala tawɗa mbimi an argay murtannaɓe callikto kiren callikto mbaɗata salligi calligirto soɓe calligo ko kiren ɓe calligirto manam kiren wona faaro quoi non ɗum wona faaro aɗan ko woni faaro Kalidou min mahi galle babam min mahani nenam jaajoɗa quoi ɗannugol ma jaajo ala wonɓe ganduɗa kay ɗannugol mabɓe hay yaade bene ɓuurɗum hay yaade bene ɓuurɗum ceerno ɓe noon waɗi kalis de way Kalidou won ɗannugol mbima manam ko gonta ko bene ha nendina aɗan to gam yakare yimɓe porta anani ceerno kamɓe ɓe mbaɗat compliqué quoi aɗan ɗanniyankoɓe mbiyanmaɓe ɓe garti galle o regardement ça manda sa fami ceerno ko jinma wiide min dal ko jinmi Kalidou e ɗanniyanke ñande Allah adduma aɗan noon arsukaji ɗi potani way neɗɗo hande tinno to gonɗa ɗo tinno e hoorema tinno e hoorema ay Kalidou ay ɓiɓɓe leydi koɓe guurata ko an hoɗo wuurɗum ay saha noon hewɓe nen toon ko sayi paɗe jaltu ceer coɗoya ceinture ceer cooɗa appartement luxe koɗa jejjita ko addunoma tawa an yejjiti yumma koko yeeyno kangue mum tottuma bamma koko faltino baali makko yeeyi tottuma a yejjiti ɗum miñiramma nan jooɗino panma wat réalisé dara to ceerno jafoɗa meɗinande Souleymane Faye jimowo o wi wadde réussite wona an tan mbaɗa réussir exemple Kalidou no wuuri e joom suudu mum no jogui oto no jogui galle mum no yaaha ne ɗanno ne arta sikka waɗi réussir o wi wona ɗum woni réussite o wi réussite tigui rigui woni mbaɗa réussir famille ma eko ɓaɗima eko taarima foof ballaɓe haɓe mbaɗa réussir o wi ɗum woni réussir ɗum woni réussir Kalidou non min hande mi wawa jogade mi jooɗo galle tan miñirabam no kalko a jogui ɓerde ɓe mbawmi wallude ɓe fof mi wallat ɓe potɓe uddide place mam uddide place ayde noon won miñiraɓe ganduɗa ngala joom ala noon ɓen kam ceerno jarani haalde yimɓeɓe paami ɓe mbiyata voilà potɓe wallede ɓe yo wallu Kalidou neɗɗo yo farnoro galle men min waɗi ɗon ɗum ɗo min walli kadi kaari min walli kaari daroɗon hen wona afo quoi kanko ko wiyete afo voilà hayso wona afo darɗa darde responsable Kalidou neɗɗo aɗa wawi wonde afo tawa wona responsable non darde afo ça veut dire no afo foti waade quoi afo normal no foti waade way neɗɗo no wona kodde bom wona responsable hande sa ɓuuri neɗɗo doole wallumo ha kanke ɗo daña way jiiɗa an tan goto gona e galle an haala nde haala ordonnance an haala nde te kala kaal il faut pawa hen konngol no eɓe keewi koɓe namnoto ɗon jinnoma arde sah manam dañal ma kadi wasma changé mbasa wonde dañde mettude ƴiiƴam par ce que tawde an sohlaji foof koye an arata yo won jaƴƴo ɓerde quoi mbaɗa salmina entre parenthèse Djiby sehlam goto nemmantala joli ñande hen lewru fof noddira kamen numéro kesso heccanki manɗa hettawel o noddi kamen numéro goɗɗo mimum Djiby an mi heptinani mimum ko holon o wi an ceerno mon min sam noddima mbiya so par ce que ko change ta ko numéro koko heewi Djiby numéro ma hoto change ɗum
min Kalidou sa ñaguima kam sam dañi mi rokkuma sam ala wima mi ala mi uddetake hen ala anani way mi jogata ko téléphone jus mi jogata ko numéro jus mi haldata yimɓe nangam sangam pourquoi jogo numéro ma hunu ko so kulila hunu ko so haalan gonga tan haala fenani Kalidou a noddi kam a haalni kam probléme ma mami Kalidou ko kalanda kam ko de minani sam joginoma waɗa ɗum way oɗo saha to tolnimira mi ala kono kadi ceerno wonɓe afrique ɓe jaafo waɓe no Kalidou ɓe yoɓe goppu fenade woni holɗum ceerno Mody wona caggal leydi min mi wondani haydara ceerno yahmi lijjata ordonnance am mi photo mi wara dande mi wima mi sellani ɓen kam ko fuuyi eyyi sohla wasta ko ɓen kam ko fuuyi gonga kadi mi weeli Allah ay Kalidou ay neɗɗo hayso woni caggal leydi an yo ndimagu ma solo hunde ay hande Kalidou min mi wiyata mi ñagota ko Kalidou mina Kalidou gonnunoɗo Kalidou nen caggal leydi mi dañi probléme mi haalanta non way probléme o mom daro hen ha mi ronka o tawtami hen ha mi anda mi ronki mi nodda Kalidou ɗum de mi ronki walla kat ko 100.000 wonno mi dañi 50.000 anani way wonɓe ganda kay ko fuyiɓe ɓe jojani min walla lewru foof kadi ceerno ñagoɗa min haala puyɗo ɓen ko ɓe jojani ay Kalidou ay wonɓe toɓe eɓe keewi fereji on ɗon banggue kadi mi jaɓaniɓe ɗum eɓe keewi fereji Kalidou facture aji mabɓe port ni l'impôt ji tout ça kamɓe koɓe mbaɗa koye galle o tan yoni en calmini nen lelɗo nen lelɗo si ndeta mi wayrimo nande sehilaw nenɗo moƴƴo aussi kadi hande wonɓe caggal leydi ɓe Kalidou min mbaɗa yurmoɓe saha emin jokkodira téléphone mina mabɓe min kaldata ko juuti ha te haade mi uddude ni ñanden aɗa andi lawol less ko udditno mi anndaɗa lawol yaade amérique ele likara gowa man awa inde nde woftan ay min komin nandite min mbimi tan ko lawol wa haalde inde wuuro ngo sehilam goto ndeysan gonɗo amérique mi yiiɗa haalde inde nde o wi omo addi frère uji makko a miñiraɓe e mawniraɓe eɓe gaari omo yoɓani ɓe kanko kalis ko ñamluɗoɓe noon wiiɓe ko ha ɓen gaari mais ko naati ko woni heewi joni arɓe ɓe ngala taw liggey manda te ko moftuno manam o waɗi ɗum dépasse joni kanko kadi foti ɓe jogade haɓe daraw ma haalna kam affaire o no wayi musde quoi ma Allah yombo Kalidou neɗɗo kam a watta moƴƴere daña bonani ɓe balluɗaɓe soɓe jooɓima Allah yoɓete soɓe jooɓanima Allah yoɓete ɓen kadi yoɓe jogo fulla e fayida yoɓe jogo fulla e fayida mbasa yijjide balluɗoɓe o mbasa yijjide balluɗoɓe o ay Kalidou lawol ni koto gra o rewɓe hen ɓe sa yettima anda lawol mo ndewɗa o mayde no heñno hen ha wallahi ndeysan hande noon so Allah nawima ha yettima wat fulla e fayida ganda ko nawma ko a faami Kalidou mbasa wonde bulaw men Kalidou min ɓuurmi ande gonɗo caggal leydi taw gona bulaw men manam ceernuji ga padeji 200.000 en nangam anani aɗa rewa jibinaɓe toon ɓe an a jibinako toon an bamma jibina ko jum yumma jibina daara jogo fulla e fayida ganda ko ɗum nawi kam ko ɗum jinmi dañde te mi dañat ɗum annani Kalidou Allah wi an wat fulla tan ñaagomi tan min rokkuma a faami way hande Kalidou an ɗannoɗa ɗo goppa yummaɗo goppa bammaɗo goppa miñiramaɗo jaaha to jiiɗa wurde gurdam ba ɓen no guraɗam a hattanani te kadi ɗanniyankoɓe soɓe garti yoɓe ballu won waɓe no alsan ɓe alasan aɗan ñande hen o ƴeew gandal ceeru moɗo wi kam ceeru o noddi kam o wi kam ceeru moɗo mbaɗen ƴettoma ɗo tan mbimam hami jooɗo gandal ceeru moɗi ma mimsi ko ƴettoɗa kam wimo kam ñande wonde saɗa ara Sénégal ɓorno wutte koyɗo way jippoɗa aéroport aɗa ɓorni palto e ley jaho guerre alasan nannana koɓe sehilaɓe mais ndeysan koɓe yimɓe moƴƴuɓe eɗen duwonoɓe koɓe jeehi ɗaɓɓoyde ko yo Allah weɓnanɓe ceerno heure o gasi haal haaɓe cet mboɗa andi noon joni ƴetten congé gandal ceerno Mody noon ɗo lewru noon yimɓe pofto par ce que ceerno en tampi eyyi Kalidou hande kala ko kalɗen e gandal ceerno Modiji baɗɗon ɗo ɗi foof eɗen jarlode jaafo nda Kalidou congé kam mi ƴetta ɗum min personne nawaram ceerno a nani mam ƴew noon mbaɗa mam nawore dañen biye Maroc ni poftoyɗen waya jaggat ɗemgal ma noon Kalidou min noon somi yaade neɗɗo jaggat ɗemgal mum nawona ko jiiɗa fof kaala mi jaaɓi a jaaɓi mam lijjiɗ ɗum jehen inchallah ƴettoon congé en calmini ceerno men ceerno Sérif Matar Ba en calmini sehilaɓe men wonɓe caggal leydi ɓe a faami nanɗon en calmini gonnoɗo e caméra o chauffeur Daouda eyyi chauffeur Daouda ndesan nanɗon en calmini Elhadj Ali Fall khalife général kulu monteur ay ha joni ɓandu ndu softani kono eɗen mbadda hen tan ceerno non ɗon kala jeeɓannode gandal ceerno Mody Allah jarama a jarama à très prochainement ɗo e Piindi TV on loof Kalidou kamojo Kalidou kagiɗo o layki yerima
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma